muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi allah njokke ahmada yew haalama ko allah ɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounass TV calminaali teddude fewde moon eɗen jokki jaɓɓade ɓen hoɓɓe ɓe gandantuɗa ko wayni ɓe nokkuji certuɗi gam arde ɗo e wuuro teddugo Médina Gounass machallah dokkenoro jinnaɗo meɗen o salmina bandiraɓeɓe o haalan men holto ɓe gonni bisimilla baba. Assalamu aleykum on jarama min salmini on mi juurima on minen Poolel Diawɓe naaɓe min calmini on min calmini dental ngal fof calmini Boal Madina fof e Dakar min calmini no feewi machallah so min namdima caɗele to banggue laabi ɗi mbaɗon dañan ɗum ala ko mawɗum alhamdulillah min gaare jaam caɗele fof min keɓani e lawol he hay batte min gari tan ko jaam min jettuɗi ɗo ko jaam e nder Dakar Madina machallah hedde hol konngol joguiɗa e dental ngal bandiraɓe julɓe kala ɓuuri tengtude noon e dental ngal wawde nottade e Dakar ko noon wima hol konngol joguiɗa e fewde e dental ngal bandiraɓe julɓe wona tan min jiɗi tan ko hodde yattude jaam tan e hodde dow jaam min ɗum min gari tan ko laatude Allah ene laaɗa Allah e ɓinde Mamadou e jaari yiɗi ceerno ko ɗum tan min gari buginade hay goɗɗum min garani ƴewde tiftanimi yimɓe on jarama an ka no jetteɗa an min ko Camara Ousmane Camara an ka Ousmane Camara to jeeɗa ɗo e wuuro teddugo Médina ɗo ko wuuro teddugo wuuro ceerno ñamowo ñebbe o minen komin Poolel naaɓe hitaade fof min darat hitaade fof kala mo Allah rokki ina ara so yimɓe amen ne mbaɗa wonɓe caggal leydi e won ɓuuro fof ne mbaɗa min ñaaba min jara hay batta man hitaade min ngala caɗele tewa inde Poolel ene mawni e Dakar ala jama sar yalla dokko wurno ɗum allahumma moƴƴere yo ñamno ɗam machallah wuuro Poolel naaɓe on jarama no fewi machallah en jettiɓe machallah min beltima e Dakar he minen komin ɓami ara ɗo henna mataw guila fuɗɗi komin aroɓe jamma ila ñalawma garal ɗo henna ngol lawol ngol ala probléme ala caɗele wallahi alhamdulillahi ñamde e yarde ene jangge ene juule ko dewal Allah ɓalal woni ɗo alhamdulillah yallah nawri ɗum yeeso amin ɗuwono kilifa o noon yallah ɓoyno gurdam makko yallah ɓoyno gurdam makko ya hormila hi seydi eyyi minen komin Poolel naaɓe jarama yallah yokka jarama chauffeur mi salminima machallah après ngam mi mbokki machallah moo lépp jàmm moom ñaan trop wax dëgg yàlla dëkk bu yërmande la dëkk bu xéewal la daa walaay machallah sax ñu koy teewe sax ñu koy teewe di ko ñëw wax dëgg yàlla man ak ñoom yàgg nañ machallah affaire yoon bi loo ñu mun a xamal ci yoon bi waaw yoon bi moom amul benn problème wax dëgg yàlla amul benn problème ñoo doon excellence jàmm amin ok merci ok ɗum no musidɓe tedduɓe jokkuɓe rewidade aya Gounass TV machallah eɗen tawi ɗo e galle ceerno no wowi wade ni tan eɗen gaari jaɓɓade ɓen hoɓɓe ɓe gandantuɗa ko hoɓɓe Dakar machallah ɗum noon jokki rewidade tan so hawri ko welede ɓeɗe ala ko jogori humpude moɗon ɗum noon machallah ha joni comme no mbiruɗen ni jibite machallah salmini yeeɓiyankoɓe aya Gounass TV gonɗo en direct machallah eyyi waaleykum salam wa rahmatullah ceerno Ousmane Gounass TV min calminimama min calmini dendagal ɓe ganduɗa wottuɓe hakkillaji mumen e ndeɗo ayaw ɗo ganduɗa ko ayaw Fatam Lamine ɗo hedde Madina Gounass woni ayaw Gounass TV en garti kadi e kattande jomiraɗo subhanahu wa taala hono no Allah hokkirno en ramane piiɓe jowtuɗi arde wadde couvrir Dakar hikka kadi en gaari inchallah eɗen ganni kadi hollirande julɓeɓe ko ganduɗa ko ene kewaɗo e dewe Allah e ko ganduɗa ko no ceerno yiɗiri ni kadi no dental ngal mahori ni inchallah mani eto yaade hen mbawen hollide yimɓe moni kala wawa yiide tigui rigui ko kewata ɗo hedde Dakar fof ko noon aadi tan rendez-vous inchallah oɗon mbawi heddade e Gounass TV kono noon kadi son eggi kadi o jeeyi to Pin TV kadi ala ko bonnata so jeeyi kadi ma on taw toon kala ko ganduɗa ko hoorema kone ummo e Dakar o guila e baduji ceerno Ousmane ha yetti ko ganduɗa kañum woni e jewte goɗɗe ganduɗa e mbaɗe hen fof tan no dental ngal yiɗiri ni no dental ngal mahori ni inchallah ma en gappo hen eyyi aussi journal ji Dakar aussi en puɗɗima en paɗani kam haydiɓe gaari enen kam en puɗɗima guila hay inchallah aussi ma en jokku ɗum aussi journal ji Dakar yaadude aussi e musidɓe meɗen ɗo gandi no ko mbiyata ko tan Dakar ko lahal ngal ganduɗa hoorema yimɓe bondendi lahangal towol bamna enen bondendi ala min jeeyi élément ala ka di élément kala élément cohluɗa sa noddi mo nodɗa foof
itan élément hokkuwa journaliste ji fof donc nere voilà enen fof enen fof ndenndi faandu ɗo dal enen fof ndenndi faandu enen fof ndenndi jogata enen fof ndenndi source aussi on fof ko wi tan yo Allah hokku en jaa wona nen jaaha jaɓaɗo inchallahu taala jarama ceerno Djiby Dieng machallah caméraman Pindi TV kono kadi ko journaliste Pindi TV o jarama no feewi omo golla hen golle lebbe ɗum noon Ablaye Ndiaye rewe am ƴeewen ɓega bandiraɓe gandantuɗa en coynima ɗo auto ji ɗi fuɗɗima yettade ɗum noon oɗo saaha ɗo gorko Ndiaye o kanko woni caméra to mbiɗa andi oɗo saaha ɗo waɗi no fuɗɗi wade ɗum noon musidɓe tedduɓe yeeɓiyanko wawi Gunas TV jokki rewindade ala ko jogori humpude moon so hawrite welede jeyɗo ɗo e wuuro teddugo Medina Gunas ñalawma kirndol Daka ɗum noon ala ko woni fanare nde tan sowona état de humpinde moon kono kadi e état de weltinde moon so hawrite welede jeyɗo ɗo e wuuro meɗen teddugo Medina Gunas nde wonno eɗen gandi oɗo ñalawma hande julɓe kala ina jokki weltorade محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أو نوجو كران فدي جول بننتي محمد gurdang nay tido maada kay sabi faabu maada e julbe kay mido andi yimbe ne gandi kay burema habibu muhammada yefuta fawden kam jadi ebe alla andini ansubi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada